Wakkilloɗen mooɓiten jeunesse on. Ko jeunesse woni fii parti e sonnaaɓe ɓen. Si bureau central on ara, il faut wakkilloɗen. Haray ko ko feƴƴi telen ton e Zérékoré, laamu ngun ɓe dénonci wondema koko timmata sukaaɓe 56 maayi. Ko ɗum gouvernement on holli, ko bawori premier ministre on ko yehi ton kadi, ko ɗum ɓe holli. Jooni non haray yimɓe ɓen hino innude, hino ɓuri hay ko timmi 100. Yen mayɓe ɓen fow hino timmi 300 mayɓe nden ñande. Gantinka o association des droits de l'homme hedde Foore to, kamɓe ɓe dénonci ɓe inni ko timmata e 136 personnes. Ɓen ɗon foppu maayi, hara kontaaka beleesuɓe ɓen. Si a yehi ko site Guinée, Guinée 360, ɓe inni ɓe wonɓe diaspora, jeyaɓe Foore ɓen, ɓen ɗon yer ko ɓe calculi kon e ko ɓe haalana kon. Immorde e beleesuɓe e mayɓe, fow fow hino timmi yimɓe 300. Hay Tijjaan La Puissance, kan kadi woodi konngol ngol o towni. O inni gouvernement on ko e propagande ɓe woni. Yer mayɓe ɓen hino ɓuri ko ɓe dénonci kon. Yo ɓe accu haa bilanji ɗin foppu yalta. Yehen hettoɗen Tijjaan La Puissance ko honɗum o wi'i. Ce monsieur est passé par quelqu'un pour m'en en parler. Lui m'avait parlé de ces 300, on dit il y a plus de 300. Mais j'ai pas voulu développer ça. C'est pourquoi j'ai toujours dit il y a plus de 100 pour ne pas exagérer. Mais voilà finalement ce qu'on a vu. Et c'est sur le site Guinée 360. Et selon le site, c'est le Conseil supérieur de la diaspora forestière qui a fait cette déclaration. Elle est bien imprégnée. Parce que vous avez vu, j'ai même vu sur France 24. Et beaucoup de gens aussi nous ont appelés à Zérékoré. L'hôpital ne pouvait pas contenir les corps, tellement il y avait de morts. C'est plus que ce qui s'est passé au stade du 28 septembre 2009. À la seule différence, parce que oui, la manière pour le stade, c'est horrible ce qui est arrivé aux femmes. On le souhaite vraiment. Mais le nombre de gens qui ont laissé leur vie, Zérékoré domine. Amara Kamara, an k'a fɔ ɲɛna, i m'a ɲa ye. Vous pensez que vous êtes plus bénis que tout le monde. Les Mamadi Doumbouya, vous allez payer ça. Ça, ça peut pas être comme ça. On a passé tout notre temps, des années à vous conseiller, vous voyez pas quoi. Vous pensez qu'on va laisser tomber ces dossiers-là? Vous allez répondre. On continue. On va lire ça. Dans la déclaration suite au drame survenu à Zérékoré, le Conseil supérieur de la diaspora forestière fait un état d'un bilan provisoire, hein, provisoire d'environ 300 morts et des blessés. L'organisation estime que cette tragédie surpasse en ampleur le massacre du 28 septembre 2008 qui avait fait 156 victimes selon l'ONU. Alors, Awa ɗo en nani ko Tijjaan La Puissance haali ko. En nani ko o haali ko. Wo premier ɓa o haalanaama hari o hoolaaki. Kono ɓa o yahi ko site Guinée inneteeɗo 360 on, o tawi ɗum hino windi ton. O wi'i fayda ɗum ɗo hino ɓuri ko wannoo kon ko stade 28 septembre 2009. Ko honɗum sendi? Ko ɓa ton yimɓe violan. Kono so tawi ko nombre de mayɓe ɓen tun, ko e ngol ɗo ɓuri ɗuuɗude. O wi'i kadi wondema ɓe wonɓe waɗde o propagande ko laamu fow, ko fii tun jawle. Ɓe alaa yurmeede population on, ɓe alaa yurmeede yimɓe ɓe. Ɓe jaɓataa haalude goonga fii yiɗugol jawle aduna. Ɗum ko ko lannata. Kono mo kala ko ƴoogi kon, on tigi hettay. Si ɓe waawi yo ɓe waɗu ko moƴƴi, janngo ɗo ɓe immoyto. Haray hiɗen anndi fewndo ɗo bilan kontaaɗo on ko 136 personnes maayi e ñalaande wootere, sabu ellaaji, sabu erreurji ɗi ɓe alfitirɓe faggiti. Haray Bawori ɓa o yehi ton, o hooti Konakiri, ko honɗum o inni? Wo ɓa ɓe yehi ɓe hewtoyi Zérékoré, wonnooɓe ton ɓen, wonaa fii hiɓe wondi e suno, e annde, e yurmeende, kono ɓe jaɓɓino ɓe, ɓe weltanii ɓe moƴƴa. Ɓe holliti ton wondema ɓe tammbitoto kala barmuɗo haa o jeyta. Haray kadi hiɓe muññintina kala mo ɓiɗɗo mum feƴƴini e mu'un. Wonaa faanunde maɓɓe, ko fii tun yo yimɓe ɓen nanondi, welda, yiɗindira. Ko ɗum wanno haa ɓe organisi on tournoi ɗon. Si en gaynii ɗon, en yahay ko o inneteeɗo Amadou Damaro Camara. Hiɗon anndi ko kanko wonno hooreejo on ko Assemblée nationale Guinée. On anndi hari hiɓe nanngunoo mo fewndo tun laamu Alpha Condé ngun liɓaa. Haray non hanki e tenen le 2 décembre ɓe ñaawii mo, ɓe inni ɓe sokay mo duuɓi 4 kaso e 10 millions francs Guinée. Hiɗon anndi hari hiɓe nanngunoo kiyeeji makko ɗin fow, kono non ɓe inni ɗum ɗon fow o jonnitete. Hino tawaa e mum duplex mo wonnoo darnude ko capitale Conakry e galle makko wonɗe Kerouane. Tawi kadi himo mari parcelle moolanaaɗo hedde ton e Zérékoré. E galle makko goo ɗe o wonnoo darnude Kankan. E ngesa mba anndantaa hoore ma ko hectare 5. Himo marnoo kadi tracteurje, 15 tracteur. Ɗen ɗon ko Sonfonia woni. Jooni non ɗen jawle ɗon fow ɓe inni jooni yo hettuɗe fow ko kanko jeyi. Haray non jooni ko lanndotoɗen. Si a nanngirii goɗɗo nguyka, ko honno anndirɗaa non wondema himo wujju ma? Ko sabu kiyeeji makko ɗuuɗuɗi ɗi o mari. Jooni a ñaawii mo, a inni a sokay mo duuɓi 4, a jonnitay mo kala ko o wujjunoo kon. Taw si hara ɗum ɗon huusataa ɓee wonɓe ministre fewndo ɗoo, haa kamɓe kadi ɓe waɗa ko on ɗoo waɗi kon. Haray dal ko ɗum ɗoo gouvernement Guinée on waɗi e telen senngo o inneteeɗo Amadou Damaro Camara. Haray piiji makko ɗin fow o jonnitaama haa laaɓi pos. Hiɗon anndi kadi Alpha Condé o haali fii ko ko feƴƴi kadi Zérékoré. O inni ko ko waɗi ton Zérékoré. Ɗum ɗoo fow ko hollirgol CNRD ɓe waawataa jogitaade laamu. Hiɓe haɗude yo yimɓe mooɓondir sutena opposantjo. Kamɓe hiɓe organisude à part, hiɓe organisude feere fii yo yimɓe ɓen sutenu ɓe. O wi'i kadi gila Doumbouya en jooɗii, kala ko wi'etee hakke banii Aadama ɗum hino jiiɓita e nder leydi Lagine. Haray non o ana wondiiɓe Alhaji Sellu Dalen en ɓe, ɓe inni yo ɓe eto eteteeɗe ɗen fof haa ɓe ɗaɓɓita, ɓe tefa, ɓe liññita haa ɓe annda ko honɗum woni sombo ɗii maayeeleeji ɗuuɗuɗi, ɓen ɓe jogitee, ɓe ñaawee. Sabuna ko ko waɗi ɗoo, ɗum ɗoo ɓuraa hulɓinaade ko ko waɗnoo le 28 septembre 2009. Haray kamɓe ko non ɓe hollitiri. Hiɗon anndi hanki Alhaji Sellu holluno wondema Gineyeeɓe ɓen fof hino du'aa jogondirde wona huunde wootere. Sabuna ko ko Mamadi Doumbouya en faalaa waɗde ɗoo, ko ɗaynugol jamaa on fof waɗa ko ɓe faalaa kon. E hoore kamɓe hiɓe haɗude jamaa on yo waɗu ko ɓe faalaa kon. Haray hannde militanɓe UFDG ɓen, sympathisantɓe UFDG ɓen, ɓe tummbondino ton e leydi Dakar, ɓe mooɓondiri fii ɓurtugol organisagol, ɓaa hiɗon anndi électionji ɗin ɗi haanaama organiseede. Haray yehen hettoɗen ɓe, nanen ko oo sonnaajo ɗoo yewti kon e telen senngo parti on. Goɗɗo innata no anndi fow, mais no woodi ko mi anndi seeɗa à propos wakkilaare fédéral nden e golle ɗen. Mais pour am min, ko ɓe innata kon, il faut ɓeydite. Parce que à chaque fois, en fottay, en wayra fottude, eɗen wayra fottude ko ɗuuɗi sa. Parce que min par rapport e no mi yiirayno 2008, 2009 haa 2010, no yimɓe ɓen engagorno on tuma nun fii parti on, pour am min fewndo ɗo no uyti buy, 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 te mi annda ko honɗum waɗi. Mais ɗum ɗon no jari vérifiude annda ko honɗum waɗi. Parce que gooto kala no anndi fewndo ɗo hannde, Mamadi Doumbouya, ko jokki kon, fow no anndi ɗum ɗon. Argol kadi jooɗo à chaque fois, wowla même chose, wowla divers, ko ɗum ɗo fewndi, ko ɗum ɗo fewndi, c'est bien beau, mais wowlen programme no gollirten, honno avancirten, haray ɗum ɗon kadi no moƴƴi pour am min. Si en jooɗike 1 mois, 2 mois, en fottaali. Normalement, si en ari en fotti, haray hiɗen duwa yewtude prochaine réunion, ɗo e prochaine réunion, ko honɗum woni programme mo kala si hooti, ko honɗum duwa golloyde si hooti. Hollen yimɓe ɓen ko honɗum ɓe duwa gollude, parce que en aray ɗo yewten mo kala wacca oya, weltano oya, wowla kaari ko ɗum ɗo waɗi. Mais hara an tigi en annda ko hootiɗa, ko honɗum si hooti duwa waɗugol. Hara hiɗen duwa ɗaɓɓutude. Sen hooti ko honɗum duwaɗen gollude. Immintinen sectionji ɗin, réunionji ɗin waɗa. Jeunesse on kadi, président de jeune, miɗo faala ya ɓeydo effort moƴƴa, parce que si innama kaari, innete debbo si woni e galle, hay o woni duuɓi 10, duuɓi 5, innetaake o moƴƴa, ɓay si hay si ko gosi haray o defi ka nokkuure ton. Kono noon si goɗɗo kadi innama o rampilama sabu o moƴƴa walla o kelɗa, il faut holliren enen kadi preuveji men ɗi. Wakkiloɗen mooɓiten jeunesse on. Ko jeunesse woni fii parti e sonnaaɓe ɓen, si bureau central on ara, il faut wakkiloɗen. Ɓeyden effortji ɗin, affaire on no neeɓi trop, trop, trop. En alaa e yiidude souvent. Yeru kadi sectionji ɗin no ɗaani. Wano menen section Médina, hay men annda ko hombo woni hombo. Mbeɗen jooɗi jokki ciifol amen. Donc, hara miɗo faala, si programme no fottiteede prochainement, yo taw hara ko tracegol, sen immike ɗon, ko honɗum duwaɗen golloyde e ko feƴƴi kon, ko honɗum golla. Hara ko ɗum mi tori. Wassalamu aleykum. Haray en nanii ko o haali ko wondema alaa ka mooɓondireede, alaa ka tummbondireede. Hino haanaa mooɓondireede, tummbondiree. Mo kala hebloo, sereeji fotta, organisoo, préparannoo jeunesse on e rewɓe ɓen. Mo kala hebloo, ɓaa hiɗon anndi ko wurnata parti, ko jeunesse on e rewɓe ɓen. Ko ɓen ɗon heɓata feere yahugol votoya, ko ɓen ɗon heɓata feere yaltugol yaha nootoyoo ko noddaa ton. Haray hannde info men on ko ɗo woni haaɗude, en janngo kadi si Alla jaɓi.